Ɓurɗe Gunaas. Banndiraaɓe, kettoɗe yewtere mon, yewtere men Tindi e Ɗaari, waɗoore e kala yontere laawol gootol e nder saaktirde men Daka FM, ɗote e Madina Gunaas. Tawi ene yuɓɓina ɗum musidɗo mon, musidɗo men Basiru Ɓan, yo en njogoro jam. Ɓiɓɓe mbimi, wimi e wimami, kettoɗe yewtere men, yewtere mon Tindi e Daari, nde waɗanta en ɗum saaktirde Daka FM, taw en lomti ɗum e jirwinde Basiru Ɓan. Basiru Ɓan ko nelaaɗo e ngol leñol ngam heblande en yewtere men Tindi e Daari. Tindi e Daari ene loowi pinal men, pinal mawɓe hanki men, ko wona ɗum daari ma hetto heen daña ko nafma. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo de ko ɓural épicerie Daouda e mon. Gertooɗe nehaaɗe, haani e peewnaaɗe par gootal, en gros, gonɗe e keesuuji, par en gros, peete, tuggude e gennawal liibar haa kilo, e kala ko cokluɗaa ina woodi. Kono kadi ina tawee ɗoon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sokla e nguura, maaro, nebam, suukara, meewo e kala sewo-sewooji goɗɗi ena ɗoon tawee. Aan katojinɗo e ɗee ɗoo geɗe, haani e ko nanndi e mum, aɗa waawi jokkondirde e maɓɓe e ɗee ɗoo tonngooɗe. Tijjaani Dem, 77 401 31 70, walla Amadou Diallo e 77 347 55 58, ma Salif Diallo e 77 914 91 61. So tawii ko caggal leydi, aɗa waawi jokkondirde e Siraaji Dem, 00 241 077 43 10 39. Épicerie Daouda ko kam rokkata on ndee ɗoo yewtere Tindi e Daari. Serewde hoolaaɓe ɓurɗe Gunaas. To serewde hoolaaɓe ɓurɗe Gunaas. Ko noon tigi, innde Allah, jurumdeero jurmotooɗo, yettoode woni ko Allah jambinɗo, jurumdeero jurmotooɗo. Laamɗo ñande diine walla ñaawooje ko aan min ndewata, ko aan min mbalinto, fewnu min e laawol ma puccingol he laawol ɓe mbaɗanɗaa neemaaji ɓe. Ɓe ngonaa tikkiraaɓe, ngonaa majjuɓe. Amiin. Banndiraaɓe julɓe e nder Lislaam, on calminaama innde, kono kadi on manaama e yettude, ngonuɗon kala e nder jofnayi winndere nde. Afrique, Amérique, Europe, Asie, Océanie, leydi men Sénégal, région ngaji mum 14, région Kolda, département Vélingara, arrondissement Bonconte commune, Bonconte commune Lenkiri, commune Sindiane Koundara, commune Médina Gounass, e kala ko tawete heen. En calmini seereɓe men, hilifaaɓe men, ɗo ɓe ngoni, no ɓe ngoniri kala. En ndetti calminaade paye juuɗe ceerno men, halifa men, jokkorgal men, wasiila meɗen, wonde ceerno men, ceerno Ibnu Umar, ɗo woni, no woni kala, mbiɗen ko kisal geno yo won e makko. Ko noon kadi calminirde hilifaaɓe men to bannge laamu, tuggi hooreejo leydi haa yetti kalfinaaɗo leegal, ɓe ardiiɓe cellal, ɗo ɓe ngoni, no ɓe ngoni kala, cuuɗi 12 laamu ɗi teeluɗi ɗi. Kamɓe kala en nayti cuuɗi ɗi fof, en mbii ɓe cellaani, ɓe Allah rokku ɓe cellal, haa ɓe ngummo e rafiiji ɗi, ɓe koota e galleeji ɗi. So tawii ko wonɓe e galleeji ɓe ne kadi, yo Allah newnu cellal haa ɓe ngummo e ɗiɗo rafiiji, ɓe kucca e haajuuji maɓɓe. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ko kañum en kadi ngoni jibinaaɓe nder nduɗo lewru haa yetti innaaɓe oɗo subaka, yo Allah wurnu barke men, weeɓna ko ne resa. So tawii ko ruttiiɓe joomum en ɓeen kadi, yo Allah yurmo yaafoo ɓe, haarna ɓe aljanna e juuɗe moƴƴe, njaɓɓo ɓe to ɓe njehi to, yo ɓuran ɓe to ɓe ngummi ga. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ko kañum en caabi keeri caggal juuɗe mum en. Sabu huɗorooji Allah ɗi kayita, yo Allah rokku ɓe nimsude ko ɓe mbaɗno ko, mbasa ruttaade ndi ɗon mbaadi. Ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni waɗɓe ladde se ko min naati ngam ɗaɓɓoyde jawdi e darnude galleeji, kono ko nguurniri ɓesnguuji, yo Allah newnu to yahaa to, newna no woniri toon, newna no wondiri toon, kono kadi newna kadi no artiri so yonti e arteede, newna no jooɗde sahaa nde yooɗi jooɗeede. Jooɗi ɓeen kadi, Allah newnu ɗo jooɗe, newna ko jooɗode, newna no jooɗore, sabu barke Allah sallallahu alayhi wa sallam. Remooɓe, awooɓe, aynaaɓe, fittiren golle en, gooto kala ɗo dillata en dillita, en mbiɗen ko kisal geno yo won e mooɗon. E min mbiyan tan ko yewtere mooɗon Tindi kam e Daari, wonde waɗde kala yontere hannde ene tawi toon to ñeñal karallaagal ngal. E oɗo tuma ko on woni Tijjani Khalidou Diallo, karallo baawɗo golle muɗum, kono kadi tawi woɗɗaani mo. On woni hono mo ngannduɗaa ko Ahmad Tidiane Sow, wa kañum nene woɗɗaani mo kadi noon, on woni hono Ousmane Camara, ɓeen kadi ko haralleeɓe e wiyeteeɓe, mbiyen ɓe bisimilla ɓe saktirde Daka FM no haanirta ni henna. Sikki alaa ɗoon ɗo studio mo Mbuure Gunaas, jeeti guurɗe finnooje lowooje ganndal, bannge men nano ko Cheikh Oumar Diop. No woowi ni, e tawi kadi bannge men ñaama ko ceerno meɗen ceerno Basiru mo ceerno Ousmane Thiam, huufi micro oɗo haa kulol ngol. E oɗo tuma ko musidɗo moɗon Basiru Ɓan, sikki alaa jooni jooni. Min mbaawata toon tottude ko Cheikh Oumar Diop, o waawa salminde hade men yettaade ceerno Basiru mo ceerno Ousmane. Cheikh Oumar. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama gooto kala innde mum, taw kadi ina wondi e yettoode mum, ɗo mbaawɗon taweede kala e jookli. Min njuuriima on, min ñaaganiima on Allah kadi kisal. Mbiyen en ngartii kadi e hattan Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala ngam waɗande en yeewtere wiyetende Tindi Kam e Daari. En calminii denndaangal ɓe ngannduɗaa ɓe oɗo sahaa ne kuufi kalɗo mumen, kettoo saaktirde men Daka FM 94.9. Taw kadi ko yeewtere wiyetende Tindi Kam e Daari, yaltoore e kala yontere. Ko noon kay calminirten mo ngannduɗaa kañum mo kuccondirnoo woni Mouhamadou Bachirou Ɓan e ceerno men, musidɗo men, giɗo men, hono ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam, o salminaama no feewi, o yettaama no haanirta ni henna. Ko noon calminirten karalla men lattuɗo wel, on woni Ahmadou Tidiane Baba Kalidou, o jaaraama no feewi, Seydi Diallo. Ko noon kay calminirten denndaangal technicien ji ɓe ngannduɗaa ɓe oɗo sahaa nana keedi sara makko ɗo, ene njaggi karalleeje ɗe, ene kaaƴa ɗum no haanirta ni haa banndiraaɓe mbaawa nande ko kaalaten ko. Ko noon calminirten denndaangal wonɓe toon to suudu jaɓɓordu hoɓɓe, ɓe njuuraama no feewi. Ko noon kay calminirten denndaangal wonɓe toon to rédaction en chef mo ngannduɗaa kañum woni Siraji Ahmed Cissé, en calminii mo no feewi. Ko noon kay calminirten directeur El Hadji Abou Ndiaye e denndaangal wondiiɓe makko, so tawii en njaltii galle o, njehen haa toon to galle halifa men tedduɗo o, woni ceerno men, ceerno El Hadji Ahmad Tidiane Ba, gonɗo e ɗanngal mum haa toon to Dakar, laamorgo dowla Sénégal. En calminii mo e denndaangal seto o fof, en njuuriima ɗumen. Ko noon kay calminirten denndaangal galleeji seerenɓe keddiiɗi kala, en calminii ɗumen no haanirta ni henna. So tawii en ngartii ɗo e Madina Gounass, njehen haa toon to hono njehen caggal wuro ngo, leyɗe walla mbiyen wuro ngo, hono gure 33 taariiɗe e Madina Gounass. Kamɓe kala ɓe calminaama, tuggude tan ko joom wuro haa yetti o mo ngannduɗaa kañum woni imam. Kamɓe kala ɓe njuuraama no haanirta ni henna to bannge laamu to. En calminii o mo ngannduɗaa kañum woni hono gardiiɗo laamu ngu, woni gardiiɗo hono mairie o. El Hadji Saydou Ba, kañum on mo ngannduɗaa El Hadji Baro, ɓe calminaama no feewi, ɓe njuuraama. Ko noon kay calminirten denndaangal ko gollotoo toon haa teŋti noon, hono jinnaaɗo meɗen Baba Moussa Thiam, ko noon kay hono mawɗo meɗen Abdoulaye Sow e denndaangal gollodiiɓe maɓɓe, kamɓe kala ɓe calminaama no feewi. Ko noon mbiyen banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe hettotooɓe yeewtere men Tindi Kam e Daari, min mbiya on bisimilla mon. Ko noon tigi, jaaraama Cheikh Oumar Diop. Eɗen ciftina tan tawne duusa en e nder nde ɗo yeewtere, ɓen ɓe ngannduɗaa kay ko ɓe Sori Dem, walla no mbiyen Daouda Dem, sikki alaa, eɓe njaada e meɗen no haanirta ni henna, kamɓe kadi eɗen njetta ɓe no feewirta ni. No ɓe mbini noon, Tidiane Diallo, mbiɗa anndi mi yiɗi gertooɗe de, gertooɗe peewnaaɗe haa feewi, tawa ɓettata mbaɗa nder barme e ko nanndi heen. Wadde no woni fof ne toon, kono kadi hay alimentation ne toon tawee ko feewti e nguura gertooɗe ko nanndi heen, kañum e kadi e rakkal, walla mbiyen ripaas, fof ne toon tawee. Ɗum ɗon kadi koko ɓeydi e caggal muɗum ɓe kolti wonde ɗeɗo geɗe fof ene toon tawee, wonande nehooɓe gertooɗe en, kono kadi yiɗɓe soodde rakkal en fof eɓe toon njeeya ɗum en par en gros, e détail fof no haanirta ni henna. Sikki alaa en njettii ɓe no feewi, no feewi, eɗen mbiya tan hono maɓɓe en yo keew e nder saaktirde Daka FM, duusa jeewte ɗe fof haa yetti jirwingol e ko nanndi heen. Sikki alaa ko noon tan, Cheikh Oumar Diop, alaa no mbaɗten so wonaa mbismoɗen tokaram Ceerno Bassirou mo Ceerno Ousmane Thiam, mo ngannduɗaa ko enen e makko tigi njahata e ndeɗo yeewtere wiyeteende Tindi Kam e Daari, kono noon ko e maqamatul haririya, taw kadi ko e hono maqama 21 ngonɗen. Wadde noon alaa no mbaɗten so wonaa mbiyen bisimilla Ceerno Bassirou, bisimilla ma hettiyankooɓe saaktirde Daka FM. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد التجاني وعن خلفائه ومقدميه وتلاميذه أهل البشر والتهاني. Ceerno Tokora. Naam. Ahmadul Bachir. Seydi Ɓan. Thiam. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbarkinoriɗen wiyde weli e Allah e won e Cheikhana Ahmad Tijjaani, wona e denndaangal almuɓɓe makko e yiɗɓe makko. Amin, amin. Caggal ɗum ko salminde ceerno men, giɗo men, khalifa men, Cheikhul Hajju Ahmad Tijjaani Ba. Radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen calmina mo, eɗen njuuroo mo, eɗen ñaagoo mo du'aa'u, eɗen njokkoroo mo, eɗen cemmbinoroo mo. Naam. E denndaangal sifaaji men e alhaaliiji men. Eɗen nduwoo, Ko ɓiɗɗo du'anto jinnaaɗo mum, ko almuudo du'anto ceerno mum. Yo Allahu juutnu nguurndam makko, tawa na wondi e cellal, e kisal, e semmbe, e aafiya, o ɓooya ɗowde en, ɓooyen ɗooftaade jamirooje makko. Amin. Bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗo makko ɗo calminɗen denndaangal hettiyankooɓe men. Radio Daka FM 94.9. Naam. Fof en na keɗi ɗo salminaandu ceerno ɗo. Fof en calminii ɗumen, en njuuriima ɗumen ɗo makko ɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En calminii musidɗo men, giɗo men, Ceerno Cheikh Oumar Diop. Aan wiyata Cawgel. Ene woodi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En ngartii hannde e jokkude winndannde men Maqamat Al-Hariri. Taw ko e yeewtere men Tinndi e Daari. Naam. Ngonnoɗen ko e maqaama tonngoode 21. Naam. Ɗo Haririiji ɗo, enen ko tonngoode jeegom ɗo men ɗo. Ne woodi. Enen ko Zabidiya woni go'o, ne woodi. Omaniya woni ɗiɗi, Sasaniya woni tati, Naam. Nasibiya woni nayi, Wabariya woni joyi. Naam. Oɗo Raziya woni jeegom. Tonngoode jeegom ɗo men ɗo. Ne woodi. Kono ko maqaama 21 ɗo Haririiji ɗo. Naam. Winndannde men ɗiɗaɓiire e maqaama he. En ngarii jokkude ɗum e yeewtere men Tinndi e Daari. Naam. En calminii, en njettii denndaangal hettiyankooɓe ɓe. Machallah. E calminaali maɓɓe, message-uji maɓɓe, weltaare maɓɓe. Ne ngara e men jamma e ñalawma. Ne woodi. Fof en calmitiima. Machallah. Ko aldaa e limtude inɗe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naam, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kanko Hariri o wii, woto yejjin noon. Naam. Ngonnoɗen ko e maqaama Raziya, ko waaju. Naam. Oɗo maqaama, Abu Zeydi ko ceernal seerenɓe waliyal waliyaaɓe. Eskey. Yimɓe mawɓe, ɓe ngannduɗaa ko anndiraaɓe waaju, ko hormaaɓe. Ko wayno Ibnu Sam'un en. Ɓe mbii ɓee ɗoo so no njangtee, Naam. Oɗo deƴƴa. Haaris noon ari ɗo wuro ɗo hawriti heen. Cogge, cogge, dente, dente. Eɓe njaha heɗoyaade waaju. Naam. O anndaa noon ko ceerno makko, musiɗɗo makko o. Te o ari haa o yottiima. Naam. O nanii waaju o ne kay. Omo huccondiri e oon, kono haa ɗo o heeftinani ko Abu Zeydi. Naam. Haa ɗo ngonɗen ɗo o heeftinani. O sifiima tan, ɗum ɗo on no waɗi laafayal toowngal. Naam. No waɗi dolokkaaji jaajuɗi. Ko tuƴiiɗo, ko keɗɗiniiɗo. Naam. Bonɗo ŋari. Kono heeftinani ko Abu Zeydi won ɗo. Haa ɗo o heeftinani. Haa o nani waaju o, o wii mi nani waaju o, o fuɗɗori ɗum. Naam. Ko Ibna Adama. E heema ɓii Adama. Naam. Hol ko wuurtuma? Ko ina hoomtuma? Hol ko suusnuma? Ko ina lorma? Mi yii mo, mi nani sawtu o, kono haa ɗo mi heeftinani ko Abu Zeydi. Naam. Haa o ari noon e jimol. Ɗo ndañnoɗen, pawnoɗen peɗeeli men ɗo. Ne woodi. O wii, "La amruka ma tughni al-maghani wala al-ghina." Naam. Idha sakana al-musri sara wa sawabihi. Rajulu fi maradillahi bil mali radiyan. Naam. Bima taktani min ajrihi wa sawabihi. Wa badir bihi sarfa az-zamani fa innahu bi makhlabihi al-ashgha yahulu wa nabihi. Naam. Wa la ta'mani ad-dahra al-kha'una wa makrahu. Fa kam khamilin aghna alayhi wa nabihi. Naam. Wa 'asi hawa an-nafsi alladhi ma ata'ahu. Akhu dallatin illa hawa min 'iqabihi. Naam. Wa hafiz ala taqwa al-ilahi wa khawfihi. Litanjuwa mimma yubtaga min 'iqabihi. Naam. Wa la talha an tadhkari dhanbika wabkihi. Bidam'in yudahi al-muzna hala masabihi. Naam. Wa massil li 'aynayka al-himama wa wad'ahu. Wa raw'ata malqahu wa mat'ama sabihi. Naam. Wa anna qusara manzili al-hayyi hufratun. Sayanziluha mustanzalan an qibabihi. Naam. Fawahan li 'abdin sa'ahu su'u fi'lihi. Wa abda talafi qabla ighlaqi babihi. Naam. O wi la amruka, mi wondiri ngurdam ma. Naam. Ma tuhuni nafata. Almahali galleji. Walal ghina wona ngalu. Ngalu kewɗo. Galleji kewɗi. Immeuble aji. Nafata. Holnde gandata ɗum nafata? Iza sakana ko so hoɗi. Naam. Al musri galo o. Galɗunoɗo o. So o hoɗi. Naam. Asfara e nder leydi. Wa sawa so o ñiiɓi. Fihi e leydi. Eskey. Ñande o hoɗi nder leydi e ngaska kabri. O ñiiɓi toon. Ko ñande hen o andata galleji immeuble aji ɗi o ɗaccuno ga aduna. Ngalu makko nafata. Naam. Yo taw de o waɗino hen. Kono rewire Allah jokkire en ɗon. Ɗum waɗi sharia jangini en. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jangini en. Neɗɗo yo rewru Allah. Jokkira en ɗon. Jawdi muɗum. Yaltina hen sadaka. Naam. Woni ko janga. Ɓi Adama so tawi o maayi, golle makko fof taƴi mbarama. Naam. Wona hen geɗe tati. Gandal ngal o ɗaccuno no naftore. Ɓiɗɗo moƴƴo mo accina duwanomo caggal makko. Naam. Walla sadaka mo accina kontini. Kono ko ɓe wonde en neɗɗo e waɗa ɗo hubus. Ma ha galle ma. Mbaɗa ɗum hubus. Kufsa ɗum miskineɓe taw kañum en koɗata hen. Naam. Ɗum ko sadaka kontinɗo. Sa asi woynu. Caggal ma. Miskineɓe Allah. Yimɓe ne ngara hen. Ne naftoro. Ko sadaka kontinɗo. Naam. Jaafa ɗon. Hakke ala ceerno. O wi so ngala o hoɗi e leydi, o ñiiɓi e leydi. Ñande hen andata ngalu makko e hunde nafata. Naam. Kuɓeji makko accuno e hunde nafata. Wona hen ko rewruno Allah o jokkiri en ɗam. Tigi. Ayi Basiru Ɓan, neɗɗo yimre ne jimɗen. Tafara. Jimɗi ɗiɗi hen fof takkodirɗi, wattandeji ɗi nandi. Eskey. Kono firo ngo na serti. Ayi ɗo joni mbiɗen ko sawa bihi, o ñiiɓi e leydi. Jimol dewgol hen ɗiɗaɓol ngol. Sawa bihi, on ko baraji firi. Jimol tataɓol ngol ko naabihi. Nayaɓol ngol ko naabihi. Eskey. Naabihi gadiɗo o, ko sel selde ko ñiire. Naabihi dewde hen o, ko ɓi inne ande. Ayi, lafzuji ɗi nandi, firoji ɗen ceerti. Eskey. Sawa bihi o ñiiɓi hen, sawa bihi baraji mum. Naabihi sel selde mum, naabihi ɓi inne ande. Eskey. An kadi ko noon continue ha yimre nde gasi. Wattandeji ɗi nanda, to lafzu, to sawtu, kono to firo no serti. Eskey. Naam. O wi nden noon, haade galo so ñiiɓi e leydi. Naam. So maayi, ngalu makko e mobulaji makko nafata mo. Wadde holno waɗata? Mbel ɗum nafa mo janngo? Wallan. O wi fajjudu hokku. Fi maradillahi e weluyaji Allah. Bil mali jawdi. Eskey. Fa jud bil mali, hokkir jawdi. Kono noon ko fi maradillahi, weluyaji Allah. Taw kono Allah yiɗiri. Radiyan taw aɗa wela. Bima taktani. Kaɗa alɗinoro, kaɗa resoro. Naam. Min ajrihi, jobdi mum, wa sawabihi, e baraji mum. Wala mo baranga. Naam, naam. Taw a waɗirani yeengo. A waɗirani tineede. Mbaɗirɗa ko sabi Allah. Eskey, eskey. Wonan ma ndesaari, ay ɗum. Ko ɗum woni compte banque. Ɓe bertanteɗa. Ta maayi, tawoya ɗum toon. Jawdi ndi dokkirɗa taw ko e weli Allah, taw kadi mbaɗirɗa ko sabi Allah. Naam. Bima taktani, kaɗa resoro. Min ajrihi, jobdi mum. Naam. Wa sawabihi, e baraji mum. O wi wa badir. Bihi, yaccoro hen. Naam. Ka resiragal, yaccoro hen. Sarfa zamani, naam, e firlitagol zamanu. Allah nan zamanu firlitori, no muusiri, no mettiri, wallir noon, nafir noon, naam, haade he ka galo, on ko Allah waɗi e juuɗe ma. Fa innahu ay zamanu, naam, bi makhalabihi, ko e segene mum, al ashgha, goñiɗo. Wana bihi, e sel selde mum, e ñiire mum. Naam. Yahulu, woni kono halkira. Aduna ñiɓaaki, koko ɓaari. Tigi. Andi geɗe conngooje. Won hen ko songirta segene, won hen ko songirta sel selde ñiiƴe. Ne woodi. Won ɗeɗo geɗe ko juuɗe nanngirta, ɗe geɗe ko hunuko nanngirta. O wi aduna noon, ɗiɗi ɗi fof. Na songira ñiire, na songira e segene. Tigi. Nden noon fa badir bihi. Yaccore e dokkal, sarfa zamani, firlitagol zamanu. Naam. Ɗum no wawi dandude ma janngo. Fa innahu ay zamanu, bi makhlabihi al ashgha. Ko segene mum goñiɗo. Naam. Wana bihi e sel selde mum. Yahulu, woni kono halkira, woni kono raddira. Ɗiɗi ɗi fof no raddira. Tigi. Wala tamani dahra. Naam. Wata hoolo aduna. Alka'una jamfotooɗo. Naam. Wa makrahu e hoɗo mum. Aduna jamfotooɗo. Aduna koɗotooɗo. Wata hoolo de. Maayde bettata, kono maayde bettat. Ne woodi. Wata sikku suwa, suwa, suwa. Wata wi suwa de. Wata hoolo. Ɗum waɗi ɗo ngonɗaa fof, won nafoowo, wona nafoowo, wona balloowo. Naam. Wata hoolo aduna e jamfaaji. Fa kam khamilin, heewi nofluɗo, ñifɗo martaba. Naam. Akhna alayhi, aduna halki ɗum. Wona bihi e ɓamtiiɗo, wi inne annde. Naam. Aduna woppaani hay gooto. Nofluɗo, ɓamtiiɗo, ɓii cuurel, ɓii inne annde. Alaa mo aduna woppi. Ne woodi. Galo e baasɗo, aduna woppaani hay gooto. Naam. O wi wa aasi wo, tawan nafsi belaaɗo fittaandu. Fittaandu yamirtaama ko moƴƴi. Ay ko ndu salantoma ko, ko ɗon jammayru woni. Waɗ ko ndu salii ko, goofa belaaɗo fittaandu. Naam. Alladina, ɓeen belaaɗe, ma ata'ahu, ɗooftaaki ɗe, akhu dallatin, musiɗɗo majjere. Naam. Eɓe kala mo njiiɗa ɗoofti belaaɗo fittaandu ko majjuɗo. O meeɗa ɗooftaade, illa hawa, so wonaa to o fukkiima, min iqabihi, e tule makko. O faandi tule makko ko martabaaji makko. Naam. Martaba makko toowɗo. So rewi belaaɗo fittaandu, fukko. Heewi ko njiiɗen joom martabaaji en. Joom martabaaji en toowɗi. No woodi. Rewde belaaɗo fittaandu, geɗe golle puuyɗe. Hoyna joomum, usta joomum. Naam. E ko woop belaaɗo fittaandu. Ya anndu koy, alaa ɗo siɗa belaaɗo fittaandu. Naam. So wonaa to fukkiima e tule ɗe o wonno dow, o faami ley. Naam. Wa hafiz, reen, ala taqwal ilahi, kulol Allah. Naam. Wa khawfihi, e reentaade Allah. Neɗɗo e hulat Allah. Wa hafiz, reen, ala taqwal ilahi, reentaade Allah. Naam. Wa khawfihi, e hulde Allah. Reen kulol Allah. Naam. Ceerno Basiiru Ɓan, ceerno ɗo fof ko e waaju he. Fof noon no jooɗii. Tawara. Ɓii inne annde en, laamɗo, Naam. ministère uji mum, conseiller ji mum, seeremɓe, fof no jooɗii. Est-ce que O wi reen kulol Allah. Wi tan juwa mbele ndaɗa. Mimma yuttaqa, ko na reente. Naam. Min iqabihi, e lette Allah. Est-ce que Sa woni kulɗo Allah, a daɗat ko na reente e lette Allah. O wi wala talha, wata ɗuurno. Naam. An tazkari zambika, ga siftorde bakkaat ma. Wata fawkito de, kala ɗo ngonɗa, tawnu siftor bakkaat ma. Naam. Wona sababu nimsa, wona sababu tuuba nduttoɗa e Allah. Naam, naam. Wata yejjit bakkaat ma, wata fawkito ɗum. Ala, wabkihi, woy bakkaat o. Naam. Bidan en e ngonɗam. Yudahi ɗam ina nanda, almuzna ruulde, haala masabihi e alhaali bajjugol. Naam. No ruulde waajirta ni. Toɓo. O wi woyir noon. Naam. Ngonɗam ma ɓuraani toɓo, duule toɓo e koɗe muɗum. Woy bakkaat ma. Naam. Wata fawkito bakkaat de, ɗo ngonɗa fof siftor bakkaat ma. Wona sababu tuuba, nimsa, nduttoɗa e Allah, njaafeɗa. Naam. O wi wa massil, mbaadinan, li aynayka, gite ma ɗiɗi, alhimama mayde. Gite ma ɗiɗi, maandinan ɗe maayde. Waɗ maayde na darii aɗa ndaara yeeso ma ɗo. Ne woodi. Wa waqa'ahu, e yande e maayde. Mbaadinan ɗum gite ma. Wa raw'ata, e kulol. Naam. Malqahu, hawrirde maayde, hawrude e maayde. Wa mat'ama, e meeɗde. Saabihi, mbaal kaatindiri maayde. Naam. Woni kaaɗi e kiɓuɗo. So wayi noon, a wonat neɗɗo kisɗo, a wonat neɗɗo ceniiɗo, a wonat tuuboowo duttotooɗo e Allah. Naam. Sa waɗi maayde na yeeso ma, aɗa yiya wonde aɗa yana e maayde. Aɗa yiya kulhuli ɗi. Aɗa yiya kaaɗeeki mum. Aɗa entoto. Woodi. Ko noon poɗɗa waade. Nganndaa kadi wa anna qusaara, ay battane. Naam. Manzili, galle alhayyi guurɗo. Battane galle makko. Hufratun, ko ngaska. Naam. Ana ga aduna gawma yaaja. Battane makko fof hufratun, ko ngaska. Kan wattinto wonde galle makko. Tigi. Sa yanziluha, ma o jippo ngaska ka. Naam. Mustanzalan, omo jippina. An ibabihi. Naam. Ga biro gane makko. Woni ga galleeji makko, immeuble aji makko. Kañ kala o yaajanooma étage-uji makko, immeuble-aji makko, bureau ganeeji makko. O telli de. Naam. Wonaa meeka ɗo ngaska. Kaa ɗo wattinto wonde galle makko. Ɗum yo anndu ɗum. Naam. So wayi noon, o wonata ko kulɗo Allah, o wonata ko ceniiɗo, o wonata ko duttotooɗo e Allah. Battane galle guurɗo fof, naam, kaa ɗo ngaska. Ma o jippo e makka taw omo jippina ga kuɓeeje makko toowɗe, ga étage-uji makko, immeuble-aji makko. Tigi. Ɗum waɗi o wii, "Fawahan taare, naam, li abdin maccuɗo, jiyaaɗo Allah. Sa'ahu sunini mo, suu'u bonɗum fi'lihi golle makko." Naam. Golle makko bonɗe. O siftori, o suni heen, o nimsi. Naam. O wii, "Iskey on." Iskey. Kala nde neɗɗo nimsi, suni e golle mum bonɗe, yo yettu Allah. Naam. Yo anndu ko tuubɗo, yo anndu ko jaɓanaaɗo. Kala mo golle mum bonɗe sunini, o nimsi, o mettinani heen hoore makko, o wi, "Fawahan taare, naam, woyyo, iskey on jiyaaɗo Allah." Machallah. Kono noon, o restini heen wa abda. O feññini attalaafi heɓɓitaade. Naam. Caggal nde o nimsi, caggal nde o suni. O feññini heɓɓitaade, naam, qabla ihlaa'i ko adii cokagol baabihi damal makko. Gila damal tuubu e sokaaki. Kadi so tuubaani haa o maayi, kan kam damal tuubu e makko sokiiɗo. No woodi. Iskey o cuniiɗo golle mum bonɗe. O heɓɓitii noon, gila damal tuubu e makko sokaaki, woni gila o maayaani. Naam. Ay ko ɗo yimre nde gasi. Kamɓe fof ɓe njooɗi, eɓe keɗi oɗo baajotooɗo. Machallah. Te Haaris no hucciti e makko, kono heftinaani ko Abu Zaydi won ɗon. Qaala Haaris wi, tawno ko Haaris woni e sifanaade en. Naam. Haaris wi, "Fa zalla, ñalli alqawmu yimɓe ɓe, bayna adratin, hakkunde ngonɗam, yazrunaha, ɗam eɓe ƴaro." Naam. Woni ngonɗam ɗam ɓe mbanja, eɓe ƴaro ngonɗam ɗam ɓe mbanja ɗum. Alaa keddiiɗo e dental he. Naam. Mo ɓoyaani. Sabi oɗo waaju e yurminaade e hulɓinaade. Ɓe ñalli hakkunde ngonɗam, naam, ɗam eɓe mbanja. Wa tawbatin e tuububuye, yuzhirunaha, mo eɓe feññina. Tigi. Anndi kay garal makko ɗon nafi. No feewi. Ceɗini ɓerɗe maɓɓe. Eɓen feññina tuububuye. Naam. Garal Abu Zeydi nafi. No feewi. Ko nii men ngoniri, hatta kaadati shamsu, haa ɗeɓi naange nge, tazulu na ooño. Naam. Naange na ooño na ummo e hakkunde asmaan. En kadi waktu tisbaar naati. Tigi. Naange wonnoo ko hakkunde asmaan teri, jooni e nge ooño e nge faya hirnaange, e ngen mutoya. Naam. Haa naange ɗeɓi ooñaade. Wal faridatu, naam, farilla tisbaar o, ta'udu na ɓeydo. Gila ɗon no 1 heure et demie, 2 heures, 2 heures et demie, naam, hankadi haa 3 heures, ɗum fof min cuwaa taw juulde. Farilla o no heewa tan, naam, waktu nan heewa. Falamma khasha'at, ndeen deeƴi al aswaatu sawtuuji ɗi. Naam. Ɗon no mo njiiɗaa fof kono hulla, ɓee na ngoya ga, ɓee na paɗɗo, ɓee na ngulla, "Mi tuubanii Allah, mi nimsii, mi ruttiima e Allah." E yankiri haa deeƴi, sawtuuji ɗi fof deeƴi. Walta ama renti, hawri, naam, al insaatu kettagol. Yimɓe fof kettiima. Waɗi silence, o wi kel. Est-ce que? Wastakannat suuɗi, naam, al abaratu ngonɗam. Ko wayetenoo ko yimɓe fof ndeƴƴi heen kadi. Naam. Wal ibaratu e faccirane. Ko wayetenoo, e ko faccirtenoo, e ko haaletenoo, mi waɗiino nii, kono mi tuubanii Allah, fof deeƴi. Naam. Ko ɗoon Basiiru Ɓan. Tafar. Istasraha faabnini. Mustasrihun paabniniiɗo. Naam. Faabnini woni ndaarti yo faabe. Caggal noon o wiima sawtuuji ɗi fof ndeeƴi. Naam. Hettaama. Ngonɗam suuɗiima. Faccirande cuuɗiima. Waɗi silence. Naam. Deeƴi fof wi cal. Ɗoon waaji gooto darii. Ndaartuɗo yo faabe. Basiiru Ɓan. Tafara. Ndeke laamɗo o, omo jogii conseiller makko, won mo tooñi. On no rewi heen ɗi duuɓi fof. Naam. Na ronki waltaneede haqqe mum. O woni e porsidde. Omo kalmisoo conseiller o, ɗo laamɗo ɗo. Istasraha faabnini. Mustasrihun faabniniiɗo. Naam. Bil amiril haadiri e laamɗo tawaaɗo o. Laamɗo tawaaɗo o. Waaji o darii. O wii laamɗo, ha, o conseiller ma tooñii kam tooñannge muusnge. O sifii tooñannge waange nii, waange nii, waange nii. Laamɗo o ne heɗii. Hay konngol jaabaaki. Allah noon anndi ko haɗi mo jaabaade. Ko wiide oɗo ko haalta ko, ko bolle puuyɗe. Walla ko waaju ceernaajo o naati makko haa ɓurti. Ko Allah anndi. Naam. Waaji o faabnini laamɗo o. Wa ja'ala, o naatani, kanko paabniniiɗo o. Naam. Yaj'aru ilayhi, omo kalmisoo e laamɗo o. Min aamilihi, golloowo laamɗo o, woni conseiller makko. Naam. Al-jaa'iri toon. Tigi. Yaj'aru, omo ɓamta. Woni omo ɓamta ko mo kalmisoo. O kalmisii oon e laamɗo o. Naam. Wal amiiru, laamɗo o. Naam. Saahin, na heɗii. Ila khasmihi, e beeƴodiiɗo mum. Woni kalmistooɗo o, mo heɗii ko on haalata. Naam. Kono noon laahin, omo ɗuurni. An kashfi, ga huñcude. Naam. Zulmihi, tooñannge on. Naam. O heɗiima fof. Yimɓe fof ne keɗii. Kono o ɗuurni huñcude tooñannge on. Hay huunde o haalaani. Est-ce que? Ko mbiimaami ni, Allah anndi noon. Mbiɗa ko wiide on ko bolle puuyɗeyaagal haalata, walla ko waaji o naati makko haa ɓurti. Naam. Ɗum waɗi falamma ya'isa, nde o fifti, kanko paabniniiɗo o. Naam. Min rawhihi, e yurmeende laamɗo o. O anndi o laamɗo jogoraani wallude mo. Sabi na deƴƴi hay huunde haalaani. Ko ɗoon istanhada, o runjinini alwa'iza, baajotooɗo o. Naam. Laamɗo heɓi combat. Baajotonooɗo o. Ceernal manngal ngal woni Abu Zeydi. Ɗo waɗde ceerno wallam. Laamɗo o ko neɗɗo mum tooñi mi. Naam. Mi haalnii mo, omon ɗuurni. Ceerno, waɗde wallam. Mi wallinii ma Allah, mi wallinii ma. O runjinini baajotooɗo o, darti o, yo runju, yo ummo. Walla mo. Li nushihi, e laamndeeru mum. Naam. Fa nahada, baajotooɗo o runji, on jaɓi. Nahadata, dunjugol, ashimmiiri, Naam. gulotooɗo e feekuuji. Ñoriiɗo. No ñoriiɗo haftortoo ni, o haftorii noon. Naam. Yiɗde wallude oɗo. Wa anshada, o yimi kanko baajotonooɗo o, keelaaɗo ko Abu Zeyd. Naam. Mu'arridan, omo malli, bil amiiri, e laamɗo o. Ko haalta ɗo ko fof ko laamɗo o. Omo malli, o mallaani, sabi o haali ko haalaani. No njogorten heɗoraade ni. Naam. Aduna ko no jooɗi. Naam. Waaji o kalmisiima. Neɗɗo laamɗo o, ɗo Abu Zeydi. Abu Zeydi addi nde ɗo yimre. Naam. Ajaban li rajin an yanala wilayatan, hatta idha ma nala bighayatahu bagha. Naam. Yusdi wa yulhimu fil mazalimi walighan fi wirdiha tawran wa dawran muligha. Ma in yubali hina yattabi'ul hawa fiha a asbaha dinahu am awtagha. Naam. Ya wayhahu law kana yuqinu annahu ma halatun illa tahulu lama dagha. Aw law tabayyana ma nadamatu man sagha sam'an ila ifkil wushati lama sagha. Naam. Fanqad liman adha zimamu bi kaffihi wa tafada in algha ri'ayata aw lagha. War'a al-murara idha da'aka li ra'yihi, waridil ujaja idha hamaka sayyiga. Naam. Wahmil adhahu walaw amaddaka massuhu wa asala gharba ad-dam'i minka wa afraga. Yimre nde na juuti. O wi ajaban. Kaawis. Kaawis Allah. Li rajin, joortinooɗo. Naam. An yanala, nde o dañata wilayatan laamu. O waɗi candidat, o pooti candidat, woote dawi. Allah waɗi kadi o wootana, o gañi. Kaawis Allah joortinooɗo dañde laamu. Hatta idha ma nala, haa nde o dañi. Bughyatahu, ɗaɓɓaande makko. Naam. Bagha, o bewi. Kaawis Allah o laamɗo. Joortinooɗo dañde. O dañi. O bewi. Hannde kadi ɗum wonaa mallo. Yusdi, omo ñoota. Wa yulhimu, omo saña. Fil mazalimi, e tooñanngeeji. Naam. Wonaa heewno sañeede ñooteede ko comci. O wi ko e comci. Tooñanngeeji. Omo ñoota, omo saña. Tooñanngeeji kanko oɗo laamɗo. Waaligan, ko jarɗo. Fii wirdiha, e jolirde majji. Woni caangol majji. Tooñanngeeji ɗi so jogii caangol. Wonaa caangol tooñanngeeji omo yara. Kanko hoore makko. Ɗawran sahaa. Sahaa kanko hoore makko, jolata o yara. Wa ɗawran heen sahaa, muuligan ko jarnuɗo. Naam. Sahaa o yara, sahaa o yarna. Tigi. Anndi ko faandi heen Basiiru Ɓan. Naam, to kara. Yuridu annahu taratan yubashiru zulma bi nafsihi. Wa taratan yakunu sababan lahu. Naam. Sahaa kanko hoore makko laamɗo o soccondirta e tooñde. Sahaa o wona sabaabu wooda ɓe o wuurti e tooñoye. Tigi. Sabi oɗo jooni neɗɗo makko tooñi, o wullitaama, o haalaani haydara. Ndeke kanko yamiri on yo tooñ. Naam. No woodi. Kaalis Allah oɗo laamɗo. Jooɗtinooɗo dañde laamu, nde o dañi, o rewanaani laawol, o bewi. O wi ma in yubaali, o wondaaka. Naam. Kanko laamɗo. Hiina yattabi'ul hawa, sahaa nde omo rewa e belaaɗe. Fiiha, e tooñanngeeji he. Naam. Belaaɗe fittaandu makko. O wondaaka. A aslaha, mbele o moƴƴin. Diinahu, diina makko. Am aw taga, walla ko o kalkuɗo diina makko o. O ƴeewtaaki mbele o moƴƴin diina makko, walla o halku diina makko. O wi, yaa wayhahu, haa goran makko. Naam. Haa ndeysaan, kono ko o laamɗo yurmini. Law kaana, sinno fof o laatinooma kanko laamɗo. Yuuqinu, omo yenana. Annahu, ko woni alhaali, ko woni fiyaaku. Ma haalatun, wonaani alhaali, illa tahulu, so wonaa no waylo. Naam. Sinno omo yenananoo ɗum. So wiyaama alhaali noon, woni laamu, woni ngalu, naam, woni martaba, woni cukaagu. Ko ko waylotoo kam? Goonga. Ngalu, laamu, martaba, cukaagu, e geɗe baaɗe noon, cellal. Sinno omo yenananoo, wonaani alhaali so wonaa no wayloo. O wi lama ɗaga o bewataano. O bewataano kaddi e tooñanngeeji. Maa taw ko o annda. Naam. Hannde kanko laami, na waawi waylaade. Janngo ummoo ɗon goɗɗo ara. Aw law tabayyana, walla sinno omo yenananoo. Naam. Ma nadamatu, holko woni nimsa? Man saha, on gooñɗo sam'an nanɗe. O ooñi nanɗe makko woni o hetti. Eskey. Ila ifki, e fenaande al wushaati jumooɓe. Naam. Woni agent secret ji. Naam. Laamɗo jogoto agent secret ji, ko ɓeen kaalanta mo. Nanngam o na haale, nanngam o waɗi, nanngam e nanngam. Eskey. Sinno mo anndunoo ko woni nimsa mum, ñalawma janngo. Lama saha, o ooñataano nanɗe makko e heɗaade ɓeen. Naam. Jaɓataano heɗaade ɓeen. Kaawis Allah oo ɗoo laamɗo. Jooni noon o ruttitiima e garɗo faabinaade, wallinaade mo. O wii on, fanqad, ɗoofto, liman adha zimaamu, mo ginol wattini bi kaffihi e newre mum. Mo ginol wattini woni e newre mum. Alaa ko mbaawɗaa heen, ɗoofto. Wallahi. Wa taghaada, meerno. In algha, so ɗacci, ar-ri'ayata, ngaynaaka, aw laga, walla so o meerori ni, o addi heen meere. O fotnoo ko aynude ngaynaaka moƴƴa. So o weltiniima ngaynaaka ka, meerno. Meerno. Ɗoofto, alaa ko mbaawɗaa heen. Ginol woni koye juuɗe makko. O wi noon paabiniiɗo o. O wi on wara dur al murara kaaɗɗi. Eskey. Puɗi kaaɗɗi. Dur ñaam. Naam. Iza da'aka, so o noddiima, li ra'yihi, durde heen. Naam. Taade kanko jogii. O wi ko yaa ñaam ko haaɗi. Niɓa kiniin. Mbal kaatondiri. Hein? Ñaam, alaa ko mbaawɗaa heen. Ne woodi. Piriiji fof ngonti. Alaa ko mbaawɗaa heen. Maafe ma no leppunoo. Sa waɗino 100, aɗa ñaamatno haa mbeltoɗaa. Jooni 100 nde koko yoori kon ñaamata. Ko mbaawɗaa heen. Haydara. Waridi jol. Al ujaaja kaaɗɗam. Naam. Ndiyam lammuɗam kaaɗɗam. Jooɗ e majjam njara. Nguddiɗɗam. Ida hamaaka, so haɗiima. As-sayyiha, mbelɗam ɗam. Naam. O haɗiima ndiyam mbelɗam. Forasuuji ngalaa. Ko ɓulli, guddiɗɗi, kaaɗɗi, lammuɗi. Hoko mbaawɗaa heen? Haydara. O wi on wahmil, roondo. Naam. Ala supporte azabu to e makko. To e boneeji makko ɗi o fawma. Haade ka laama. A alaa doole, kanko jogii doole. Roondo. Tigi. Walaw amaddaka, hay so sumiima, naam, nafsuhu, memgol mum. Memgol to e ɗe. Hay so sumiima haa aɗon hooña, wakkilo. Ndoondoɗaa. Naam. Wa asala, hay so ɗum waanji, garba baagal addam'i, ngonɗam minka e ma. Wa afraga, hay so yuppi. Hay so yuppi, hay so waanji e ma baale gonɗi, aɗa wayi jamma e ñalooma, naam, baasal, sunnu, e mette, aɗa supporte muñ, ko mbaawɗaa heen. Haydara. O wi, falan yudhikanka dahru minhu idha naba anhu wa shabba li kaydihi nar al waga. Naam. Wala yanzilanna bihi shamatu idha bada mutakhalliyan min shughlihi mutafarriga. Wala ta'wiyanna lahu idha ma khadduhu adha ala turbil hawani mumarraga. Naam. آذانه ولسوف يوقف موقفا فيه يرى رب الفصاحة أفصحا. Naam. Mbiimaami ni Ceerno Tokara Ibrahima nde no juuti. O wi paamini ɗo muñ. Hannde, muñan mo. فليرحك hanka ma jalnoye. Naam. الدهر aduna منه e makko. Hannde aɗa woya. Aɗa dura. Puɗi kaaɗɗi. Naam. Ndiyam mettuɗam. Tooñanngeeji. Mette. O wi janngo ma jal. Est-ce que? إذا نبى so aduna o woɗɗitiima ga makko, so aduna huwi e makko. Hannde omo woynuma alaa ko mbaawɗaa heen. Naam. Ñande aduna huwi e makko, ñande heen ma jal. وشب ñande aduna huɓɓi. Naam. نار الوغى jeynge wolde. بكيده e feere mum. Naam. Ñande aduna fewji, habde e makko. Ñande heen ma welto. Naam. No wi fof ma wiw. Kala no mo iwira, o iwata. Naam. So kartal itti mo, so folleede, so waɗeede coup d'État, so maayde, laamu gasata tan, ko laamu Allah tan woni gasata. Ne woodi. فليرحك الدهر منه. Ma aduna jalne e makko, mbeltoɗaa. Est-ce que? Ko aduna jogori yettanaade mo. إذا نبى عنه so aduna huwi e makko. Naam. وشب so aduna huɓɓi. نار الوغى jeynge wolde لكيده e feere mum. Ko ɗum mbinmaami Ceerno Basiru, a mbiyami laamɗo o wattata. Wattata. So anndino, o tawa toltaneeke nguɗo batu, nguɗo batu. Oɗo waaji. Wallahi. O wi ولينزلن به ma jippin mo. الشمات jalkitooɗo. Naam. Jippina mo e martaba makko. Holnde ɓe jippinta mo? إذا بدا ko so o feeñi, متخليا omo yeewi, naam, متفرغا omo teelɗi, من شغله. Ko sohlirnoo ko woni laamu. Naam. Ñande o jippi e jappeere laamu, ñande heen njiyaa jalkitooɗo. Ɓurnooɓe hulde mo, ɓe ngada ko suusude mo. Tigi. Fawa e makko hay ko woodaani. No woodi. Huunde fof mbiya mo o natta teddude. Ko ɓe cuusataano haalde e makko, ɓe natta haalde e makko. Huunde fof ɓe mbiya mo. Naam. ولينزلن به الشمات. Noon tigi, borom. Jalkitooɓe, bonnitooɓe, njippina mo martaba makko. Ngusta mo, ƴattoo mo, njenna mo. إذا بدا متخليا. Ñande o feeñi, omo yeewi, متفرغا, omo teelɗi, من شغله e sohla makko woni laamu makko. Muñ. On ñalawma arat. Naam. O wi jaraa boom, ولا تأوين له, ndeke a yurmoto mo. Njogorɗaa ko yurmaade mo. Aha. Wonaa jalde mo de. O wi wonaa jalde mo. Alaa, ndeke ولا تأوين له. Wallahi ma yurmoyo mo. إذا ما خده so kooɓal makko. أضحى wattini. ممرغا ina irla. على ترب e leydi الهوان koyeere. Ñande kooɓe makko yeeso makko irla e leydi koyeere, bi maana ñande o hoyi. Wallahi ñande heen a yurmoto mo. Sabi heewi laamɓe tampinnooɓe, ɓe cariɗaa, ɓe ngañɗaa. Njiyaa joomum waɗee coup d'État. No woodi. Tan njurmoɗaa ɗum. Naam. Yo ganduɗaa ɗum ɓernde yurmeende. No mbaawɗaa hutaade ɗum e añde ɗum, ene waawno waawde tampinde, ene waawno waawde warde population muɗum. Kono ñande waɗaa coup d'État fof njiyaa goram, ɓernde ma hecciɗa, sahaa hay gite ma mbaña ngonɗa. Goram. ولا تأوين له. Wallahi ma yurmoyo mo. إذا ما خده. So kooɓal makko أضحى wattindi. ممرغا na irla, على ترب الهوان e leydi koyeere. Muñ. Fof ko gasat. O wiyetee هذا له, ɗum woni ko woodani mo ko aduna. Ay ko kaalmi ɗo ko, ɗum ko ko aduna. ولسوف يوقف. To laakara noon. Oɗo koyeere mo mbiimaami, ko aduna. ولسوف يوقف. Te omo jogori darnoyeede. موقفا darorgal. فيه e ngaal darorgal. Naam. يرى yi'ee. رب الفصاحة joom fasintaagal. Biyetenooɗo ko baawɗo haala, jooɗɗo haala, jeeltanaaɗo konnguɗi. Ñande heen o yiyee alsara omo nensa. Naam. Ɗum ko ñalawma darnga. Wadde muñ. Ko yimɓe pooɗanto laamu, kono ɓe nganndaa ko woni e laamu, ɗum woni هذا ɗo. Naam. Ɗo woni ko woodani mo ko aduna, ولسوف يوقف. Mo jogori daaƴoyeede موقفا daaƴirgal, naam, فيه e ngaal يرى yi'ee, رب الفصاحة joom fasintaagal. Naam. Alsara na nemsa, konngol makko no fiɓi, omo ronki haalde. Tigi. Ceerno Basiru Ɓan, en pawi ɗo peɗeeli men. Aha, tokera. Haa winndannde men faande. Inchallah. Tindi e daari. Njokken e maqaama men Raziya. Naam. Inchallah, ko nden kadi oɗo maqaama joofata, inchallahu taala. Yo Allah tawnu en. En calminii noon denndaangal hettiyankooɓe men Radio Daka FM 94.9. Eeyi, yo ɓe fad winndannde men faande. Inchallah. Ɓe ƴeewa hol no laamɗo o jaaborinoo. Inchallah. E hol comportement mo o ƴeftunoo. E hol no Haaris heertinirnoo Abu Zeydi. E hol no ɓe ceertirnoo. Noon tigi. En mbii ɓe, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh." Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo de ko ɓural épicerie Daouda e mon. Gertooɗe nehaaɗe, haa ni e peewnaaɗe, par gootal, en gros, gonɗe e keesuuji, par en gros, peete, tuggude e gennawal liibar haa kilo, e kala ko cokluɗaa ina woodi. Kono kadi ina tawee ɗoon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sokla e nguura, maaro, nebam, suukara, meewo e kala sew-sewooji goɗɗi ena ɗoon tawee. Aan katojinɗo e ɗee ɗoo geɗe haa ni e ko nanndi e mum, aɗa waawi jokkondirde e maɓɓe e ɗee ɗoo tonngooɗe. Tijjaani Dem, 77 401 31 70, walla Amadou Diallo e 77 347 55 58, ma Salif Diallo e 77 914 91 61. So tawii ko caggal leydi, aɗa waawi jokkondirde e Siraaji Dem, 00 241 077 43 10 39. Épicerie Daouda ko kam rokkata on ndee ɗoo yeewtere Tinndi e Daari. Ko noon tigi, a nani épicerie Daouda ko haali ko de. Ɓe mbii noon, o ɓeydi heen alimentation générale, alimentation générale ko feewti e ñaamde gertooɗe e ko nanndi heen. Kono kadi ripaas fof nan ɗoon tawee ɗo épicerie Daouda. En njettii ɓe kadi sukaaɓe laaɓɓe juuɗe kadi, gollooɓe ko mantini sikke alaa ɓe njaggani yeewtere nde. Machallah. Ɓe mbii noon eɗen njiɗi nde hono maɓɓe en keewata, mbaawa jaggande yeewtere nde haa ɓura ɗo inchallahu taala kala, walla jeewte gonɗe saaktirde Daka FM fof inchallahu taala. Cheikh Oumar, a nanii hannde kadi ɗo Tokara yaltiri, hono Ceerno Basiru mo Ceerno Ousmane Thiam. En njettii mo no haanirta ni henna, nde tawnoo en nanii ko oɗo maqaama 21ɓiijo kadi ko maqaama waaju. Tigi. Wadde nden, Abou Haris, Abou Zeydi kay njaafoɗon. Abou Zeydi ɗo woni e yaltirde Haris ɗo, ko galle mawɗo kadi, walla mbiyen koye nokku mawɗo kadi. Tigi. Sabu hannde ko ceerno, walla mbiyen e oɗo maqaama ko ceerno. Baajoto taw kadi ko waajuuji goonɗuɗi. Machallah. Waajuuji ngannduɗaa hoore ma so tawi neɗɗo heɗiima tan, eɗi jokka ɗumen nan tigi tigi. Ruttoraade caggal so tawi won ɗo won ko soobino e dow mum ko ɓuraani feewde. So tawi kadi ko gonɗo e peewal kadi, goonga, eɗe ɓeyda ɗumen noon Cheikh Oumar Diop. Machallah. E ko noon tigi Bachirou Ban, kono kadi jaaraama ceerno men, Ceerno Bachir mo Ceerno Ousmane Thiam. Sikki alaa hannde kadi o ardi e hono ngal ɗo daawal, taw kadi ko maqaama te Al Harir. E nde ɗo tonngoode nde ngannduɗaa nde kadi hannde won ko janngini ko no feewi, no feewi haa teeŋti noon. Yo mo ngannduɗaa kañum woni hono Haris, sehil mum Abou Zeydi, mo ngannduɗaa ɓe ngondata kono ɓe ceertata. Nde tawnoo sahaa kala eɓe ceerta, kono kadi sahaa kala eɓe kawra kadi, e to ɓe kawra ɗo kadi, taw kadi ngannduɗaa hoore ma kadi ko huunde wonde kawisaaji. Sikki alaa, so tawii en ngartii e Haris, eɗen nganndi Haris, e yeewtere men ɓennunoonde, Haris wonnoo ko yiɗde dañde hono ceerno baajotooɗo. Ko ɗum wonnoo faandaare makko, ko ɗum wonnoo yiɗde makko, sabu mataw ƴeewde hono alhaaliiji makko, o ruttude ɗum kadi e neɗɗo baajotooɗo mo, taw kadi o artirde hakkille makko e fannu ruttaade Allah. Ndeke noon, o tinaani, o maataani, mbele mataw ko sehil makko mo ngannduɗaa ko jogorɗo kadi hawrude e makko, ma waɗ yeewtere nde ɗo, nde ngannduɗaa kadi taw ene waawa artirde hakkillaaji maɓɓe fof, o huccita ɗum en e Allah. Ndeke noon, mbele omo anndunoo ko Abou Zeydi o jogori fottoyde, o jogori waajoyaade mo, ɗum ko naamndal. O anndaano. Wadde ndeen o hawri e ceerno makko mo ngannduɗaa kadi omo woowi ɗum yaadude, omo woowi yaadude e muɗum e nder golwole ɗe. Ko oon kadi jogori ruttude ɓernde makko faade e Allah. En njanngi e nder yeewtere makko e kanko Abou Zeydi. Abou Zeydi. Waaju makko kulɓiniiɗo, ko waaju kulɓiniiɗo no feewi. Sabu so tawii ni en ngartii e waajo ɗo wii wonde aduna alaa hoolaare. Ko goonga. Aduna alaa hoolaare. E ɗo rewi e nder on ngoon waaju haa o arti kadi e maayde. Neɗɗo foti, kala ɗo waawi wonde e foti miijaade maayde, no takki ɗum. Sabu anndaa ko janngo, anndaa ko heen, anndaa ko e jooni jooni, anndaa ko haa ɓooya. Wadde sikke alaa, e waaju Abou Zeydi ngo hulɓiniiɓe kamɓe fof. Denndaangal ko arno ɗoon e batu o, haa teeŋti noon e laamɓe ɓe e ko nanndi heen. E haa addani ɓe hiwtaade bojji, eɓe ngoya, sabu neɗɗo miijaade holko waɗi e nder o duniya, e bakkatuuji muɗum mawɗi, wadde won ko jogori, won ko dooki ɗum, ko ngannduɗaa ko ene jogori tawde ɗum, wadde sikke alaa ene foti ruttaade, nimsude, faade e hono Allah subhanahu wa taala, ko kanko woni jaafotooɗo, waawa yaafaade ɗum bakkatuuji muɗum. Wadde e nder ndeen ɗiin waajuuji, won ko Haaris nani heen no feewi. Kono noon, e nder ko waajotoo ko fof, mbeɗa, sabu e nder sifa mo ngannduɗaa Abou Zeydi ardi, e sifa goɗɗo mo ngannduɗaa Haaris waawaa hettinde mo, sabu wi wonde e ley nder haala he, wi wonde ko on ardi kufri mawɗo. Haaris hay so yii mo waawaa hettinde mo e nder dental ngal. Wadde sikke alaa Haaris ñande fof Abou Zeydi ina hokka ɗum kaawisaaji ɗi ngannduɗaa ɗi ɓe mbaawaa sertude. Kono noon sahaa fof Abou Zeydi ne adda mo kaawisaaji ɗi ngannduɗaa ɗi omo ronka anndude oɗo neɗɗo. Sabu ɗo ɓe ceertata fof, ɗo ɓe kawritta kadi tawata ko Haaris heɓi fawtude mo. Sabu so a ƴeewi jooni ɗo ƴettino puccu makko ɗo, Haaris heɓi fawtude mo. Karallooɗe. Ɗo arti kadi, ɗo a wallatnoo mo e ngelooba ɗo, Haaris heɓi fawtude mo. Hannde arti kadi hannde e ceernaagal makko, Haaris heɓi fawtude mo. Ko joom wutteeji, winndannde nde, so tawi en mbiyi ngartu e facciro mayre, ko nden en ñaamata yeewtere jarande. Kono noon ene waɗi fayida kadi, ene jogii facciro jaaji, sabu laamɗo o, tawtoyɓe ɗum en nan e hol caɗeele ɗe laamɗo o, e sikki alaa noon, ma taw hojomaaji meɗen koko kuuɓi haa laaɓi. Nde tawnoo en ngowi wiide no mawɗo gooto woowi wiide ni, walla mbiyen pulaariyankooɓe mbiyata ni, so yimɓe ɗiɗo ndenndi buuɗi jeegom, pecci ɓe kaɓi, tawata woodi mbiɗen nawa buuɗi nayi. Wadde noon ɓayde ko enen ne wonɓe ndenɗen, ƴetten buuɗi tati tan, so ɓe ngarii ɓe ƴetta buuɗi tati maɓɓe, ƴetten nayi, buuɗi nayi tan, so rena heen adda luural. Ma taw mbaynoɗa tan on sahaa mbaawen. Ko noon tigi, en njetti denndaangal dente ɗe ngannduɗaa ɗe kadi oɗo sahaa nana ketti en no haanirta ni, woni dental woni doole ɓamtaare, ko noon kadi dental jokkere enɗam kelol. E denndaangal banndiraaɓe heddiiɓe kala, mbiyen tan banndiraaɓe ɓe funnaange hirnaange, sahaa e ɓaleejo, joomi Allah subhanahu wa taala rokkuno en ñalde e jam, rokku en hirde e jam, yo Allah sunu adde en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Oumar Diop, a jaaraama no feewi. No mbiɗa ni, en njetti yinnooɓe naatde, eɗen nganndi hannde hay gooto en ndokkaani to bannge ɓoggol ngol, ɓe njaafo en. Ma en ngawi sahaaji jaajɗi mbaawen tigi haaldude no haanirta ni en. En njettiiɓe kamɓe fof fof, heɗiiɓe yiɗɓe naatde ɓe e wownooɓe e naatde ɓe, kono kadi e hettiyankooɓe mawɓe tigi rigi rigi ɓe, kono kadi dingiral men ko dental woni doole ɓamtaare, ko noon tigi ga dingiral kellol, kamɓe fof en njettiiɓe, en njaariiɓe. Siraaji Ndiaye, en tawi ɗum enen toon, so mbiɗen limten, ene waawi naaten e hello jalen, en njiɗa ŋaccide hay huunde e ko goɗɗo jeyi. Wadde noon en njetti haralleɓe ɓe toon to ñeeñal karallaagal, ene toon tawe hono Tidiane Khalidou Diallo, tawi woɗɗaani mo. Amadou Ly, kono kadi heedi e tigi tigi e karallaagal ngal ko Amadou Tidiane Sow. Wadde kamɓe kala en njettiiɓe, en njaariiɓe, eɗen mbiya tan ko yettere alhamdulillahi rabbil alamina. Min ndokka toon aadi e bannge meɗen ko janngo, waktuuji 12 woni midi ñalawma, yeewtere meɗen ngoƴaaji renndo. Ɗo e nden noon e jam Allah jogo min jogo on. Allah jaaraama, on njaaraama. Jam Allah sanna ko sawaragol maɓaale. Banndiraaɓe, kettoɗee yeewtere mon, yeewtere men Tinndi e Ɗaari, waɗoore e kala yontere laawol gootol e nder saaktirde men Daka FM, ɗo te e Madina Gunaas. Tawi ene yuɓɓina ɗum musidɗo mon, musidɗo men Basiru Ɓan, yo en njogoro jam. Ɓiɗɗo mbimi, wimi e wimami, kettoɗee yeewtere men, yeewtere mon Tinndi e Daari, nde waɗanta en ɗum saaktirde Daka FM, tawa en lomtii ɗum e jirwinde Basiru Ɓan. Basiru Ɓan ko nelaaɗo e ngol leñol ngam heblande en yeewtere men Tinndi e Daari. Tinndi e Daari ene loowi pinal men, pinal mawɓe hanki men, ko wonaa ɗum daari ma hetto heen dañaa ko nafma.